Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko min Jallo Mamadou Mouhtar, Jallo mo Bappa Jami. Jibinal sous-préfecture Telire, préfecture Mali, région administrative Labe. Mo mawɓe mum kadi iwi Labe, yehi hoɗi Mali Yemberen, jibini men e nder Mali Yemberen. Musidɓe an nene gotoɓe, jeyaaɓe Mali Yemberen, ka préfecture Mali Yemberen, haa e préfecture ji hedditiiɗi ɗin fof mum e nder Lagine. Ka moƴoɓere men, yewten fotten fii Fuuta, yewten fotten fii Lagine. Mi ara ɗo, mi hiwro on, mi jarna on, mi weltano on doole doole. Mi torano en Allahu on, haray yo Allahu on ittu ka o mari ton, o hawrindina en e yimɓe waawayɓe en toranaade Allahu on, woni ko fayɓe, woni ko mawɓe, woni ko duhiiɓe, woni ko suddiiɓe. Ɓe Allahu on waɗi ko ɓuri e yaawde e karaaje mum, ka tawata hara si ɓe yewti, maa si ɓe fewti Allahu on ɓe torike. Hay si tawi woni hara enen en anndaa ɓe, meeɗaa nande innde maɓɓe maa hito maɓɓe, kono hara kamɓe kadi ɓe jogii sunooji sifa ɗi ɗi jogiɗen ɗo, ɗi yoga e men jogii hannde e nder Lagine Konakiri, sunooji fii ɓantal, sunooji fii enen kadi yo goonga watte wowleede ka me'en, sunooji yo taw hara mo bonna hulaa ka nder leydi men, ko ka woniri e nder aduna on, nde on tigi faalaa hootude Lagine o, hara no waawi hootude, hara jogaaki ngoƴo fii anngal laamu ngu moƴƴaa, hara jogaaki ngoƴo fii hootugol darna suudu ndu liɓee, hara jogaaki ngoƴo fii hootugol ka me'en, yaha tawa hara si waɗii ngesa, wooday arɓe bonni mban ɗo ngesa maa sunni mba. Tawa hara jogaaki ngoƴo, si tawi woni yaadi e masiŋ, woni ko otowal, woni ko avion, woni ko bateau, woni ko tracteur, woni ko kala ko masiŋ ko woni, woni ko welo, tawa hara on tigi o golliray ɗum ɗon, tawa hara o bonna, si o bonna o hula, fodde ma o bonna kadi hara o hula. Hara on tigi ko tawata hara si tawi woni on tigi hooti ka men no jogii jawdi, o fokkiti yawgol nokku goo, yimɓe bona jikkuuɓe, ɗum woni ko wiyetee kon bandi e français, ɓe jikkuuji bonɗi, tawata hara no daroo e hoore laawi, no jatta yimɓe jawle ko yehi ɗaɓɓoy duuɓi duuɓi, maa no jatta yimɓe jawle ko tawata hara woɓɓe no ƴetti ɗum kadi e mum, jatta jawe mum e kotoniiji mum, tawa hara on tigi jogaaka. Si faalaama hettude mbuuɗi ɗin, hara on tigi ñande kala faalaa hettude ɗin ɗon mbuuɗi, haray no wa'ani on tigi wa si tawi woni ka nder jiifa makko woni. Hara on tigi jogaaki ngoƴo, tawa hara si on tigi toyde ka me'en, jawdi ko on tigi jogii wo, maa anngal jawdi ko on tigi jogii wo, o wonataa neɗɗo jaleteeɗo, maa ɗum aybinteeɗo ka me'en. Yo taw hara on tigi ko neɗɗo walliteteeɗo, wayri goɗɗo jogii goɗɗum, jogaaki goɗɗum, si o wallitaaka o foolataa. Taw ko honto Allahu on ikkanta en, woni ka nder leydi me'en, woni ka yaasi leydi me'en, woni ko e men enen, woni ko e woɓɓe go'o, waawayɓe wonande en sabu ittana en ɗii sunooji ɗi jogiɗen ka nder leydi me'en. Tawata hara goɗɗo maa paaki si fokkitii e laawol yahugol nokku goo, ko honto rewata? Hara laawi no woodi nokkeeli ɗin fow, ka on tigi fewtiri wo, ka faalaa yawde hakkunde hoɗo e hoɗo wo, maa ka faalaa yawde hakkunde région e région, maa hakkunde préfecture e préfecture, district e district, maa hakkunde 7 heures e 7 heures, kala ka on tigi faalaa yawde, hara laawi ɗin hino newii, on tigi no anndi, haray no woodi ɗon ɓe hiway on tigi, woni ka ka nder leydi o woni, woni ka ka yaasi leydi o woni, a tanke haray o woni ko o Gineyenjo, haray laamiiɓe ɓen no humpaa anndugol ko honno ngurndan on Gineyenjo ɗon fewndori kala ka o waawi wonirde e nder aduna on, gila ka nder leydi men haa ka on tigi waawi wonirde woo e nder aduna on. Taw ko honde tuma waaweten heɓude lamɓe e laamantooɓe en golleeji me'en, kañum ma e guruppuji me'en, maa ɗum e mojobe me'en, maa ka jokkereeji enɗan men, tawata hara ɓe fittanay en ɗin ɗon gonɗi. Taw ko